Anndaa o muqaddima sen janngay ɗum, sen accay ɗon tun. يا طلاب العلم، ماذا ترون؟ نقرأ المقدمة؟ ها؟ طيب. إذن. إذن افتحوا صفحة 5. Nde ɗo non en fof etoɗen kala e wonɗo ɗo hendiɗo deftere nden, o fiɓay annuye kanko kadi nde ɗo. Si en gayni jannginde nde ɗo, kan kadi o heɓay ɓe o jannginoy. Si enen ɗo fof, mo be heɓoyi njowo mo jannginoy, haray yaajigoy. Ɓay no gasa oɗa ka jannginirɗon naatale ɗon, oɗa kadi jannginiroyta. Oya jannginiroyta ne ga, oya ga, oya ga. Ko ni ganndal ngal saakorta. Kono ko fiɓugol annuye e pellital, jogo vision, wakkilo, ko ɗum heɓata ganndal ngal. Si woni tun a wakkilike, a wi'i ɗum ɗo, mi janngay, mi janngay, mi janngay, ma mi jannga. Sukaaɓe yin tan ko Europe ou la mort, an kay sa eni janngugol ngol ou la mort, a waɗay ko heɓuɗa. A janngay. Kono noon si a wi'i ko tawi mi alaa haaju. Ɗum ɗo ko fewndo ka mi alaa haaju ɗon, ko ɗon mi reftoto. Waktuuji hayketeeɗi ɗin, waktu hayke gaynay kunɗa tun, kunɗa kadi ara. Sa waɗali programme, ko neeɓuɗa yangaade, fayda heƴƴata résultat muɗum telen mum. Yo Allah hokku en ganndal ɗuuɗungal, waɗa ngal barki. Wonde deftere ɗo, wonaa neɗɗo gooto woni ko wallifiinde. Ko yimɓe buy, ko kafa ɗum, ko halda, ko senngo goo no gasa ko laamu, waɗi budget njano, inni jooni no faala waggol fiqhu, hara na sattuɗo haa, tawa kadi ko jogii ɗum dalilji selluɗi ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Jooni noon ɓe suɓi karamokooɓe, ɓe mottondiri, ɓen karamokooɓe sennditi dammuɗe fiqhu ɗen, ɓe an a ƴettay ɗo, adda haa ɗo, oɗo kadi ƴetta ɗon, naɓa haa ɗo, oɗo kadi ƴetta ɗon, naɓa haa ɗo, haa dammuɗe ɗen fof gasi. Mo bee waɗi ko halfinaa kon, awa, addoya, weeɓita, jannga, saata, on tumaati, muula. Ko nii deftere nden nde heɓori. Kono ɓe wakkilike moƴƴi, alhamdulillah. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, ɗi yangi ko ɓe yangi ɗo kon, Allah waɗ ɗum ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe. Yoɓa ɓe haa yoɓe aljanna ɓurɗo towude o. Nde ɗo, nde yaaja foti, nde ñañña foti, kono si a maîtrise masalaji wonɗi ɗo ɗin, ɗi fuu majji, hara a heɓi fuɗɗoode. Hara e fii dewal, a heɓi fuɗɗoode. Sabu ganndal ngal alaa ka haali. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kala ko jannguɗaa taa no woodi wonɗo senngo dow ton. Kala defte ɗe jannguɗaa taa no woodi goɗɗe goo wonɗe senngo dow majje. Ɓee ɗoo ko e defte goo ɓe itti, ɓe eggi. Si a waawi nde ɗa maîtrise nde feƴƴa senngo dow ɗo yaha dow. Kono ɗo, hara a heɓi fuɗɗoode moolanaande, a heɓi ndaɗɗudi, a heɓi soubassement. Jooni noon, ɓaawo ɓe winndi nde ɓe gayni, ɓe weeɓitani karamokooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen janngi. Haa gayni, kañum kadi addi feere mum nden ko honɗum yii e nde deftere. Ko ɗum woni o muqaddima ɗo. O muqaddima arano mo wonɗen e janngude ɗo, o ɗo ko ministre affaire islamique on, Saudi, ko kanko waɗi o muqaddima ɗo, winndi o ɗo. O ɗo haa hewtoy ɗo, hein? Jooni, Majma al Fiqhi on kadi, ma al Mujamma, kamɓe kadi ɓe waɗi muqaddima ga. Mo ɓe ko honno yiiri, yani ko honɗum woni avis mum on, feere mum nden e nde deftere. Jooni fuɗɗoren ko Maali Cheikh Salih bun Abdul Aziz ibn Muhammad Ali Cheikh, وزير الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد، المشرف العام على المجمع. Oɗo, ɓee ɗo ko ɓe maaki kon e deftere nden ɗo. Kamɓe ko honno ɓe yiiri nde deftere ɓay ɓe janngi nde. Ɓee ɗo ko jeyaaɓe e suudu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Si nama Alu Cheikh Saudi ton, haray ko faanda ko ɓeynguure, imma ɓiɓɓe ma taaniraaɓe Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ko e ndun suudu ɗon o jeya, suudu gandal, suudu teddungal, suudu diina, suudu sunna, andiraaɓe wurnutugol sunna, daranagol fii no sunna on wuurira. Kamɓe halfina telen lislaamu on, ko yowndire lislaamu e awqaafuji ɗin fow. Ɓe maaki ɗo, "Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammadin khatamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd." Ɓaawo ɓe yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ɗum ɗon fuɗɗorte. Neɗɗo ko o fuɗɗorta ko yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, nde wonno moƴƴere Allah nden ko nden atti e neɗɗo on. Kala waɗanɗo mo moƴƴere, ko Allah atti ma waɗande moƴƴere. Ɓay ko ɓay o tagima, o ittima ka o alano, ka alano o waɗima, ko ɗon si goɗɗo go wawi waɗande goɗɗum. Ko ɗum waɗi ko kanko fuɗɗorta taw yettugol. E ɗum feƴƴi, ala kadi moƴƴiɗo e meɗen ɓaawo Allahu subhanahu wa ta'ala hewtiniraaɗo Allah on. Holluɗo en ko honno Allah rewirte, ko honno aljanna ɗaɓɓirte, ko honno yiite ngen daɗirte. Moƴƴereji aduna e laakhara ɗin, ko honno ɗi heɓorta. Ɗum ɗo, o ɗo kadi, ko on ɗon ko waɗi ɗum waɗi, o heedi ɗon ko du'anagol o ɗo, qirranomo wonde ko Allahu nelimo, du'anomo ko o yangi kon o yottini, fii no faamiren, no andiren, no daɗiren. Wino amma ba'du, si ɗum ɗon feƴƴi, en jantinoke wonde amma ba'du si ari, ko ɓuri wonde al afsah, jumla aroɗo yeeso ɗon o fuɗɗor mo fa. Amma ba'du, fa inni ahmadullah ilaykum. Amma ba'du, fa. Ɗum ɓuri wonde ko laaɓi kon e ɗengal Arab. Wi, "Fal fiqhu fi ddini." Faamugol diina kan, e nder diina. Faamugol diina kan. "Wal basaru bi ahkami shar'i." E yi'ugol, tawa a yi'ay ñaawooje sharia ɗen, hara ko rewirta Allah e ñaawooje ɗen ko e hoore gandal, hoore yi'ugol. Ɗum min ajallil maqasidi, no jeya e ko ɓuri mawnude faandareeji ɗin. Wa amsalil ghayati, no jeya e ko ɓuri wonde toowude, ɓuri wonde mise e hattirdeeji ɗin. Amsal, ko ɓuri wonde misal, ko ɓuri wonde woni exemplaire. Al ghayat ko jam'u ghaya, ghaya ko hattirde, ɗo noon ko hattirdeeji. Hattirdeeji maana ko neɗɗo ɗaɓɓata haa ka hattoyi ɗon. Ɗin hattore, ka hattori, hattoyi ton, maana ko ɓuri muutaade kon, ko ɓuri toowude kon, ko ɓuri teddude kon, no jeya e muɗum faamugol diina kan, annda ñaawooje sharia ɗen. Wa ma da'watu shari'i fi kasratin kasiratin min nususihi athabitati illa tatallubil fiqhi wa tamahhuri bihi dirayatan wa tadabburan. O wi, "Wa ma da'watu shari'i", wonaali noddaandu o waɗɗo sharia, fi kasratin kasiratin, yani ko ɗuuɗi, ɗuuɗi, ko ɗuuɗi haa, wiyete kasratun kasira, ko ɗuuɗi haa, ko ɗuuɗi min nususihi, e ƴi'e makko kanko waɗowo sharia on, athabitati tabutuɗe, noddugol ila tatallubil fiqhi, e ɗaɓɓugol faamugol, wa tamahhuri bihi, e ƴoƴugol, anndugol, e maîtrisugol fiqhu on, tamahhur, mahir, mahara, mahara fi shay, ay atqanahu, wa faquhahu, wa darahu dirayatan mutqanatan. Faamugol, noddugol e faamugol o fiqhu, annda fiqhu on, e muuto e fiqhu on, ƴoƴana fiqhu on, Dirayatan ka gandal janngugol, wa tadabburan e ka taskagol, ɗum wonaali illa khayra unwanin, si wonaa adresse ɓurɗo moƴƴude, ala mali hadha al matlabi, e ko woni kon e nde ɗaɓɓande ɗo, min sha'anin immorde e fiyaake, fi dinillahi e diina Allah kan. Mi anndaa ɗo sina falji ɗo. Ko wa yakfika, ko ɗum fotno wonde, kono ka tiba faljere waɗi mum. Wa yakfika min hadha, no yonuma e ɗum ɗo, yakfika min hadha, no yonuma e ɗum ɗo, no yoni ɗum ɗo, annahu no kanko, ja'ala o waɗi, min iradatil khayri, muuyande moƴƴere, bil abdi e jiyaaɗo on, tafaqquhuhu, faamugol mo ngon, fi dini rabbihi, e diina jeyɗo mo on. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on o maaki, "Man yuridillahu bihi khayran," mo Allah muuyani moƴƴere, wo moƴƴere, yufaqihu fi din, o faaminay mo diina kan. Yani yoni ɓural fii faamugol diina kan, janngugol fiqhu, annda ñaawooje ɗen ko harmi e ko dagi, annda dewe ɗen ko honno ɗe waɗirte, honno juulirte, ko honno hoorirte, ko honno hajjirte, ko honno moƴƴinta ɗum, ko honno bonnata ɗum, annda gollondire ɗen, telen ka ngeyguuji, telen ka luɓagol, e ka luwugol, e ka halfingol, e ka ɗin ɗon fuu, e dewle, e cerle, anndugol ɗen ñaawooje, ko moƴƴinta e ko bonnata, o wii mo Allah muuyani moƴƴere wo, o faaminay mo ɗum ɗo. No faamoo ɗon, si tawii Allah faaminaali mo ɗum ɗo, haray Allah muuyanaana mo moƴƴere. O wii ɗum ɗo yoni e hoore ƴi'e buy no ari, nusuusuji buy no ari, tindinɗi ɓural faamugol ka diina, lugginoo e fiqhu on e ñaawooje ɗen. Wa innahu laysa yastawi abdun a'shahu al-jahlu, o wi laataaki hino fota jiyaaɗo mo wumini ɗum, a'shahu, al-a'sha ko neɗɗo mo yi'irataa jemma. Tawi felsay ñalorma seeɗa, kono yi'ataa jemma. In a'sha. A'shahu al-jahlu, majjere nden niɓɓintinni gite makko ɗen, wa adallahu al-hawa, faaleeji ɗin majjinii mo, an yablugha ghayatahu, nde o hewtoyta hattirde ngal ganndal, fa huwa yatakhabbatu fi tariqihi, on ɗon himo ukko, jumpa, takhabbut, ko ronkugol anndugol ko honno woni e yaarude. Yaara niggi nagga wonde unto yahugol, wano yaho e niwre ka o annda o taaka. Oɗo la yakadu yatahadda, o eɓɓata feewugol anndugol ko honto laawol ngol woniri. Oɗo fotata ma abdin wondude e jiyaaɗo goo, qad istanarat basiratuhu, gite makko ɗen ɗe jalbi, ɗe hentike. Fa huwa ya'budu rabbahu, kanko himo rewa jeyɗo makko on ala hudan e hoore peewal, minhu immorde Allah, wa nuurin e annoora e jalbeendi. Oɗo himo anndi ka woni e yaade ɗon, himo anndi no woni e yaarude non, himo anndi ko honɗum o woni e waɗde ka laawol, o wi ɓee ɗoo jiyaaɓe ɗiɗo fotata. Mo tawata majjere nden no wumini ɗum fes. Faaleeji ɗin, jokkugol faale, mbeleeɗe. Ɗum no majjini mo laawol fes. Ɗum no haɗi mo o hewtoygol ka o fokkiti ɗon. Kanko ka laawol himo yaha tun no yaari wo. O wi ɓee ɗoo fotata, o fotata e jiyaaɗo Allah goɗɗo goo, mo tawata gite mum ɗen Allah udditiiɗe, udditirɗe ganndal, ɗe jalbiri ganndal. Himo anndi ñaawooje ɗen fow, ɗum ɗoo no harmi, ɗum ɗoo no dagi, ɗum ɗoo no yiɗaa, ɗum ɗoo no añaa, ɗum ɗoo ko nii waɗirtee. Ɓee ɗoo wonaa ɓe gootum. No wayi Wa wonɗo ekkitaade oto, o maîtrisal taw oto, ko seeɗa. E tawata ko neɗɗo, ko mécanicien jo, annduɗo fii oto, yannguɗo ɗum gasa duuɓi 20, 30 fof, himo wattude otooje. Ɓeeɗo si ƴetti oto fokkiti ka burure niɓɓoyi jemma won ngal paani, ɓeeɗo wonaa ɓe gootum. Wa min huna, ko ɗo kana qawluhu subhanahu, konngol Allah toowuɗo seniiɗo on woni ka o wi'i, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Wi'u, ene no fota ɓe annduɓe e ɓe ɓe anndaa? Jaabawol ko fotata. Ɗum ɗo holli wonde hii ɓe annduɓe kamɓe ko e ka ɓe woni yaade ɗon hiɓe anndi, hiɓe taakani, hiɓe woowi, ɓe feggata ko ɓe faljata, ɓe majjata laawol ngol. Awa, mo anndaa on, no wirde non, no waawi wonɗo yaade jemma e nokkuure ka o anndaa few, ndaygu alaa. Ɓeeɗo fotata. O wi, "Laqad hamalat da'watu nnasi", kon ɗi rondike noddugol yimɓe ɓen, noddaandu yimɓe ɓen, "ila ibadatillahi", faade e rewgol Allah, "ala nurin minhu", e annoora iwruɗo ka Allah, "wa bi hadiyin", e immorde e peewal, "min wahyihi", e wahyu Allah on, e naɓi ɗum ɗo, "hukumata hadhihi albilad", laamateeri ndi leydi ɗo, "almubarakati", barkinaandi, "wala gharwa". Ya ɗum ɗo ko jumla muqhama, jumla i'tiradiya. O wi wala gharwa, ŋalɗina, wonaali kaawe. Fahiya, ndi ɗo leydi, biladul haramayni, ko leydi hurumji ɗin ɗiɗi, asharifayni, tedduɗi ɗiɗi, ɗum ɗon ŋalɗina haray nde laamiiɓe ndi leydi barkinaandi ɗo, nde ɗum naɓata ɓe rondooɓe, ala an tawafarat, e hoore, e timmi, tumbondiri, mooɓondiri, ala nashri, e saakutugol, ulumil kitaabi, gannde deftere nden, wa sunnati, e sunna Nelaaɗo on, mastata'at, fodde ko ngu laamu ɗo, ko ngu mari feere. Wa bima wasi'aha, e ko yaajani laamu ngun, min qudratin, immorde e doole, kattanɗe. Farafa'at, laamu ngun towni, bima qamat bihi, ko ngu dari kon e hoore muɗum, anin naasi, gaa yimɓe ɓen, jahalan, majjere, kasiran, heewunde, wa dafa'at, ngu duñi, bihi, sabu ko ngu okka kon e doole, e ganndal ngal, mal kitaabu wa sunnatu minhu bara, ko tawata deftere nden e sunna Nelaaɗo on no danndi ɗum, no woɗɗintinni ɗum, ɗum ɗon laamu ngun duñi ɗum, pottini. Kono ko faala wiide o jumla ɗo, sabu noddugol yimɓe ɓen yo ɓe rew Allah, hara ko ɓe rewiri Allah ko e hoore annoora immorde ka Allah, e peewal iwrungal ka wahyu Allah, ɗum ɗon naɓi, ɗum puusi laamateeri maa laamiiɓe ndi leydi ɗo barkinaandi. O wi, ah, wurinaa ko ŋalɗini, ko leydi haramji tedduɗi ɗin ɗiɗi. Ɗum ɗon naɓi ngun laamu ɗon wonde ɓe hebbini, ɓe tawafarat ko ɗuɗɗingol, ko yanñugol, ko lifingol, ɓe lifini, ɓe yaajini, ɓe ɗuɗɗini saakutugol gannde Alqur'aana ɗen e gannde sunna ɗen, fodde ko ɓe mari feere. E ɓeru ko Allah yanñani ɓe kon e doole waawugol waggol ɗum. Ɓe towniri sabu ɗum ɗon, ɓe townitani yimɓe ɓen majjere, pottini majjere nden. Ɓe duñi kadi kala ko tawata deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on faalaaka. Ɓe potti, ɓe etini no pottora. Shirku, bid'a e ko wayi tawon. O wi ngu laamu ɗo, ko ɗum woni faandaare maɓɓe. Ko o faala wiide ɗo nde deftere ɗo, ko homɓe finance, ko budget, ko homɓe waɗi budget fii yo nde wallife e yo nde muule. Ko laamateeri Arabie Saoudite ndin. Jooni noon kanko ko ministre jo jeyaaɗo e laamateeri ndin, ko ɗum o faala yewtude en ɗo e moƴƴere ko laamateeri Saudi ndin woni e waɗande yimɓe ɓen e moƴƴereeji fii ittugol majjere nden e pottingol kala ko deftere Allah nden sunna ɗon faalaaka. Wa min dhalika, no e ɗum ɗo, juhuudu Juhudu stawat, juhudun wakkilaareeji, istawat ala suuqiha, ɗi waawi daraade e hoore korɓulle majji, bi tawjihatin, immorde e yamirooje, karimatin, tedduɗe, min ladun, immorde, waliyi amri hadihi l bilad, halfinaaɗo fiyaake ndi leydi ɗo, ɗum ko laamiiɗo on tigi, ko roi on, khadimil haramayni sharifayni, kurkaaduɗi haramji tedduɗi ɗiɗi, waffaqahu Llahu, yo Allah hawrin mo, li kulli khayrin, kala moƴƴere, kana, laati, min adhariha, no jeyaa e ko ɓuri feeñude ɗi yamirooreeji. Ko oo ɗoo laamiiɗo ndi leydi ɗoo, ko o yamiri kon, e nden wakkilaareeji ɗin, ɗi dari haa ɗi fonti, ɗi feewi, yetti, mashru'u Wizarati Shu'unil Islamiyyati wal Awqafi wad Da'wati wal Irshad, e projet ji, eɓɓooreeji, nanngalle ko o ministère salndu fii lislaamu on e fii jawle waɗaaɗe waqfu ɗen e noddugol faade e ka diina ɗo e fewtingol yimɓe ɓen e laawol feewungol ngol. Projet ji ɓee ɗoo ɗin, mumathalatan, hiɗi représenté, hiɗi waawi feeñude, ɗi yi'oo fi Majma'il Malik Fahad li tiba'atil Mushafi Sharif, e oo ɗoo mujamma, ma majma, o mujamma mo Malik Fahad sincuno, ko lanɗo laaminooɗo ado o lanɗo ɗo, ado heeduɗo e makko on laamagol. Kanko Malik Fahad, ɓaawo faatike, Malik Abdallah, kañum kadi laami. Ɓay on ɗon faatike, Malik Salman, fewndiɗo fewndo on laami. Ko fewndo non Malik Fahad, ɓe sinci, ɓe moƴƴini o mujamma. Mujamma ko mooɓindiraa ɗum, ko Madina o woni. Ko mooɓindiraa ɗum, imprimerie ji bus, laboratoire ji muɗum, fii ka o Alqur'aana muulete. Ɓe waawi muulude, ko yaata wano e nder lewru ndun, ko yoni million kaamilu. Ko woni million e nder lewru wooturu, ɓe muula ɗum ɗon, ɓe saakitana aduna on. No waɗa ko quartier yele, quartier timmuɗo ɓe howi. Ɓe darni étage ji e muɗum, ɓe darni piiji ko ɗaɓɓaa kon fow, ka gollooɓe ɓen wona e bureau ji muɗum, le laboratoire ji muɗum, machine ji ɓurɗi wonde sophistiqué fii imprimugol, kaydiiji ɓurɗi moƴƴude ka imprimete, e ndaha kata piiji ɗin fow ko qualité, ko premier qualité on, ko ɗum ɓe soodoy, ɓe addi, ko ɗum ɗe Alqur'aanaaje, ko ɗon ɗe wona e muuleede. Jooni non, ɓe yanñi, jooni hay defte sunna buy, e defte fiqhu, defte l'islam ɗe tawata haray alamul islami on, monde islamique on no hatonjini e mum, jooni ɓe muulay, e ɓe muulay ɗon. Nde deftere ɗo, fuɗɗoode mayre on, hay si nde imprimama nokku goo, kono nuska arano on, ko ka ɗon, ko ɗon o fuɗɗa muuleede. Ɓe wallifi ɓen kadi, ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko e compte ɓee ɗo, ko e compte ministère on, ko e compte ɓen ɗon ɓe wonno, ko e budget ministère on, ko ɗon ɓe wonano yoɓeede. Ko ɗum o faala en yewtude ɗo, o wi, oo ɗo mujamma, o moƴƴinira li nashri al kutubi al muyassarati, fi saakutugol, imprimugol, édition ji defte newiiɗe, li ulumi shari'ati, wonande gannde shari'a ɗen, wa badliha linnasi, e okkugol ɗum yimɓe ɓen, ayna wujidu, kala ka ɓe waawi wonde e hoore laalagal leydi ndin ɗo. No woodi goɗɗe goo ko naɓeteeɗe e continent wano Europe, ɓe naɓa e goɗɗe goo e Amérique, continent Amérique on, ɓe naɓa e Australie, ɓe adda e Afrique ɗo, ɓe naɓa e sellita e Asie on, alaa ka hewtata. O wi, sabu honɗum ɓe waɗanta ɗum? Liyata'allamu diinahum, ko fii yo yimɓe ɓe njanngu, anndino diina maɓɓe kan, bi uslubin sahlin, hara kadi ko façon, noone, no winndira non, hara no newi, muyassarin, fayin ko hoyɗum, ko newi ɗum, fi daw'il kitaabi wa sunnati, kono hara ko e jalbeendi, e lumière Alqur'aana on, deftere nden e sunna Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma faqihahu minhuma as-salafu as-salih, e ko faami kon ɗiɗo ɗiɗi faami kon e Alqur'aana on e sunna on, ɓe moƴƴuɓe attinooɓe, min hadhihi al-umma, e ngol leñol ɗo. Ɗum ko konnguɗi sahaabaaɓe, konnguɗi taabi'in en e a'immal arba'a, e karamokooɓe attinooɓe kummaluuɓe, no ɓe faamirno Alqur'aana e Sunna non, hara ko ɗum waɗa e defte, hara no newi, no weeɓi. Ɓay ɗe defte ɗo, so en ndaari, en annde ka janngugol nde ɗo, ko nde waɗana ko sifa men. No weeɓi haa feƴƴiti. Ɓay si tawi jooni ko hara ko winndugol tigi tigi fii winndugol hollugol niveau muɗum, hay min mi winndi, mi winnday no sattiri ɓuri ni. Hara ko min winndi. Kono kamɓe ko honɗum ɓe faala? Ɓay hiɓe anndi yimɓe julɓe ɓen e nder aduna on wonaa niveau gooto ɓe woni. Woɓɓe goo, ani ɓe muutaaki e haala arabu kam moƴƴi. Ɓe muutaaki e anndugol usuluuji, usulul fiqh, usulul hadith, usulul tafsir. Ɓe waɗani ɓe beru no newori, ɓe addaali lugaaje lugguɗe ga few. Ko, yani, fontoɗo junngo ko fanɗi o, o tettay. O wi ko ɗum ɗo, o wi, "Fa nashara al-majma'u min hadhihi al-kutub." O wi o majma ɗo waɗaaɗo fii muulugol Alqur'aana on, kanko kadi o saakiti, maanaa o imprimi immorde e defte ɗo, ala khuttatin ikhtattaha, e eɓɓoore khutta, ko plan mo majma on eɓɓani hoore muɗum, o imprimi kitab, deftere, Usulul Iman fi Daw'il Kitabi wa Sunna, wa kitab Adh-Dhikri wa Du'a fi Daw'il Kitabi wa Sunna. Ɗee ɗoo defte ɓe imprimi ɗe. Wa ha huna al-yawm, awa hino ɗoo non hannde, yanhadu bi nashri kitabin jadidin huwa al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi wa sunna. Awa hannde non hino majma on ɗoo no immo kadi laawol kesol, immo immande goo fii imprimugol saakita nde deftere ɗoo heyre, nde wi'eteende al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi wa sunna. O hattori wonde ɓe attinoke ɓe muuli defte goo, wano Usulul Imani fi Daw'il Kitabi wa Sunna. Ɓe muuli deftere goo kadi no wi'ee Adh-Dhikru wa Du'a fi Daw'il Kitabi wa Sunna. Hino nde tammere ɗoo, hino ɓe muuli kadi nde ɗoo. Wa huwa yashtamilu ala al-ahkami al-fiqhiyyati fi al-ibadati wal mu'amalati maqrunatan bi adillatiha ash-shar'iyyati min al-kitabi al-karimi wa sahihi min as-sunnati an-nabawiyya. O wi nde deftere ɗoo, hinde mofti ñaawooje fiqhiyankooje ɗen, ɓorde ka dewe, haa ka gollondire. Hino hiɓɓindira kadi non e dalilji mum ɗin, immorde ka shari'a. Ɗin dalilji, imma ko ka Alqur'aana tedduɗo ɗi iwi, maa ko ka selli e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Wa kullu dhalika fi bayanin qaribil ma'khadhi. Ɗum ɗon fof ɓe waɗiri ɗum kadi ko e hoore ɓangingol mo tawata ƴettugol mum ngol no ɓatti, qaribul ma'khadh, naa ka woɗɗi ƴettoyta, ko takkoma, yani uslub welɗo fii, daanil manal, ɓattiiɗo hendagol, daani, ko ɓattii ɗum almanal, hendagol, metta hendaade, yan'a no woɗɗiti, no pottiti, an ta'qidin, gay fiɓugol, mettina fii, wa tatwilin e junnugol haa. La taqata li kathirin min al muslimin ala hallihi, tawa taaganaaka ɗum ko heewi kon e julɓe, waawugol firtugol ɗum, anndugol ko honɗum ɗum firi, wal ifadati minhu, e naftorgol ɗum. Wa wijazatin, e raɓɓinɗinugol wajiz, ko ñoggugol e ñoggande, tuyassiru, hino newnano linnaasi wonde yimɓe ɓen, fahama ahkami din, faamugol ñaawooje diina ɗen, duuna ma ikhlalin, kono ko aldaa kadi non e bonnugol, aw idrarin ma lorrugol, bil maddati al ilmiyati al muntaqati, immorde e matière ganndal yankoojo on, suutaaɗo, suɓaaɗo e nder fiqhi on. O wi jooni hiɓe raɓɓinɗinni, hiɓe ñoggi. Kono ko ñoggande nde bonnaali e magza ko ɗaɓɓaa kon. Ko ñoggande, kono Fii ganndal ko ɗaɓɓaa kon e mas'ala bee mas'ala, haray ganndal mun ngal no nder ton. No woodi woɓɓe goo ñoggooɓe raɓɓinɗinna, ɓe waɗa ikhlal. Tawa ko haanunoo watteede goo ɗum ɗon ɓe diwa. O wi'i ɓee ɗon naa non waɗi. Ɓe junnaali tawa yimɓe buy waawataa naftorde. Defte goo no juuti haa feƴƴiti. A janngay masala gooto, nde a gaynoya mo, tawa ka fuɗɗorɗaa ɗon a yejjiti ko honɗum de, ko honɗum woolanoo ka fuɗɗoode. Ko goonga ɗen ɗon no mari yimɓe mum. Si en ƴetti Al-Mughni li Ibn Qudama, Al-Istizkar li Ibn Abdil Barr, Al-Majmu' Sharh Muhadhab lil Imam An-Nawawi, Bada'i Sana'i lil Imam Al-Kasani, aw Al-Mabsut li Sarakhsi. Ɗe defte ko yaajude haa mujalladu ƴetta, mujalladu 30, mujalladu 40. Ɗen ɗon masalaaji majje on, ɓe ƴettay taho, ɓe adday e masala gooto e konnguɗi jeego, jeɗɗi, 10 wowlaaɗe e mum. Anndi ɗon naamu bee waawata muññaade o jannga ɓorde ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti. Nden ɗon ko fii worɓe mum ɓe. Jooni non, kamɓe ɓee ɗoo, ɓe ñoggi. Ii, ko haani addeede kon tigi tigi on, teɓɓere nebban nden fof ɓe accaali ton hay huunde. Kono ko e hoore ko ñoggaa. Ikhlal ko bonnutugol, ko anngal timmingol. Akhalla. Bonni, timminaali. Ɓe waɗaali ɗum few, duuna ma ikhlaalin. Ko aldaa e ɗuytugol, ko aldaa e ŋapputugol. Aw idraarin ma lorrugol bil madda al ilmiya, matière scientifique al muntaqa, suɓaaɗo on nder ton wonɗo tigi on. Matière scientifique on ɓe memaali ɗum ɗon fes. Kono defte buy haray no ɓeydi ton piiji no aggi, no buumi. Ɗum ɗon fof ɓe itti. Ɓe kamɓe ɓe ƴetti nendi ndin tun tigi geeƴol ngol. Ko ɗum o faalaa wiide ɗo. O wi, "Summa innal majma," refti o majma ɗo, "talaban lil itqan," ka ɗaɓɓugol tigi ñeñugol waɗa moƴƴi, "kama huwa sha'nuhu," wano ɗum anndiraa, ko ɗum woni e fiyaake o majma ɗo, "fi kulli ma yanshuruhu," e denndanangal ko majma on saakitata, yani imprima saakita, "wakkala amra i'adati hadha alkitabi," majma on yamiri, halfini yiltutugol amra i'adati hadha alkitabi, yiltutugol darta nde deftere ɗo, majma on halfini ɗum ila nukhbatin, faade e suɓaaɓe, mubarakatin, barkinaaɓe, yani jama suɓaaɗo, waɗaaɗo barki, minal asatidati, immorde e karamokooɓe, ahlil ikhtisasi, e yimɓe hertagol ngol, yani wonɓe spécialiste ɓe e o fannu ɗo, fil ilmi shar'i, ka gandal sharia, anndiraaɓe hertagol, hertorgol, waawugol, anndugol gandal sharia ngal, e wala siyama al fiqh, tentini fiqhu on, ɓe halfini ɓen ɗo yo ɓe ndartu nde deftere. Ɓe ndaara ellaaji ko woni toon, ɓe itta ɗi. Ko ɗuytinoo toon, ɓe timmintinna. Summa aradahu ba'da injazihi, refti ɓen ɗon non ɓe weeɓitoy deftere nden ɓaawo ɓe gayni ko ɓe wi'anoo ɓe waɗu kon, ɓe weeɓiti ɗum ala lajnatin, e commission lajna ko suɓaaɓe halfina, istishariya, diisondirteeɓe, mutakhassisa, e hertiiɓe, li murajaatihi, e fayin e dartugol deftere nden waɗa muraja'a, hatta tastadrika, haa ɓe heɓɓito ma asahu, ko tawata no gasa ɗum ɗon, kad nadda, foñi, yani sortike, nadda ko jooni e wuro, e soggude nayi, gokkun sorto ɗon kun doga, caawa kun yaara to, ɓe naddatil fikratu. E wa jooni e nder yewtere ma nden, faalɗa addude goɗɗum ngo wowla, tun haqqille ɗen hucca fes, ɓe inna naddatil fikratu. Ko mi faalno adde kon idée on o dogi. No jooni deftere nden, ɓay ɓe wallifike. Ɓe faalaama nde muulude, ɓe ɗum ɗo e muulde nde, Ndaaren karamokooɓe annduɓe fii fiqhu, ɓe ndartana en nde. Ɓen ɗon ɓe jonna, ɓe ndarti haa ɓe gayni. Ko ɓe, no ɓe yiiri non, ɓe inni, "Awa ɗo menen ko ɗum ɗo men yii." Ɓe waɗi kadi commission goɗɗo goo. On commission ɗon ko conseiller jo annduɗo tigi, tigi, tigi fii ganndal fiqhu ngal. Ɓe inni, "Onon kadi ndartanee men ɗum ɗo." Ɓen ɗon ɓe ndarti fii si tawi woodi ko fuutinoo ɓee ɗa, woodi no laawinoo kun ɗon, hara ɗo kamɓe kun laawataako ɓe. Aw ghamuda, ma hara luggi, e ko luggunoo ɓe, tawa ɓee ɗa ɓe waawaano hewtoyde tigi tigi ndi muɗum, ɓee ɗo sakkitiiɓe ɗo, ɓee ɗo ɓe hewta. Fa jaa, deftere nden ari, bihamdillah, e yettoore Allah, bi mahasini, e jammatin, bi mahasina jammatin, e moƴƴereeji ɗuuɗuɗi. Minha, no e ɗin moƴƴereeji arɗi, ɓaawo waɗugol ɗi commission ji ɗo ɗiɗi, tawa ko fuuti o commission to ko seɗugol. Tawi ko tawi ɗi njanɗuɗe ɗe feƴƴi e o ɗa, ɗee ɗo e teme ma tame, ko ɗee ɗo ɓuri sewde. Ɗo kan ɗo waawata feƴƴoyde. No waawi wa siiwugol ndiyam. Ka isinji ka ndiyam ɗam, ka ɗam moƴƴinteeɗo, ɗam siiwetee ɗon, tawa e nokkel goo, ɓe innay ɗo ko si kaaƴoyno e majjam, ma guɓoy njaare, ma ɗuma, ɗum ɗon ko ɗon woni hattude. Feƴƴa ɗon. Nokku goo, ko sorti to, ko cewkoy koy feƴƴay ton. Ɓe waɗi ɗo ko ɗon ɓuri sewde. Ɗon, si ari ɗon, kara han feƴƴirta. Tawi, si tawi le woni feƴƴi kun, gokkun feƴƴi ɗon, gokkun notto ka ɓuroy sukkude. Ɗon kam ɓe na feƴƴata, awa ɓe na ko feƴƴo yeeso ngon ko laaɓi poy. Maana ko noon ɓe gedi deftere nden ɗo, woɓɓe wallifi, woɓɓe ndarti, woɓɓe saatiti kadi ko sakkiti kon, on tumaati noon si nde yalto. O wi nde yaltini moƴƴereeji, hino ɗin moƴƴereeji ɗon. Ara nun ɗum, التحري البالغ في صحة ما تبنى عليه الأحكام الفقهية من أحاديث وآثار في كل مسألة. Taharri ko ndaarugol moƴƴi, taskagol. E taharril hilal, si tawi lewru ndun ndu faala, woni ko 29, wiyete 30, en awa ndaare nde, awa wattanay la waɗani, on yii, men yi'aali, taharri. Taharri sidq, taskagol moƴƴi ko wolta kon, inna min ko goonga tun mi wolata. Ɗaɓɓita goonga kan haa, inna haa ɗo, mi tanƴini ɗum ɗo ko ɗo woni goonga. Ɗum wiyete attaharri. En ɗaɓɓutugol hattungol fii sellugol ko ñaawooje fiqiiɗe mahete e hoore muɗum, immorde e hadisaaji e batteeji ɗin kadi, masala be masala. Bi maana nde deftere ɗo, o anndi ñaawoore ko honto mahete, ñaawoore fiqi ko honno mahete, ko imma ko hadis, maa ko aya Qur'an, maa ko batteeji ɗum ko maakuuji sahaba ɓen, maa taabi'ina en, maa a'imma en. Si tawi ko maha kon e hoore mum naa ko selli, haray maadi ndin sellata. Sa ƴetti masala fiqhiyya, tawi ko dallinorɗa ko hadis lo'uɗo, a fuɗɗoto goltide on ɗon masala tun ɓeynama, ko honto dalil ma? Ko e honɗum mahiɗa, wiɗa ɗum ɗo no moƴƴi? Ɓeyna ko hadis kaarijo, ɓeyna on ko lo'uɗo. Op, haray no wawi si tawi ɗe tugaale ɗo sortama. Ko woni doga ko yenay. Jooni non, kamɓe ɗo, ɓe waɗi taharri. Ɓay ñaawooje fiqhu ɗen ko mahete ko e hoore dalilji. Ɓe ndaari, ɓe tawi, ɓe ɗaɓɓiti dalilji selluɗi ɗin tun, ɓe mahi ñaawooje ɗen e hoore ɗin ɗon tun, ɗi sellaa ɗin ɓe terti ɗon bayanɗe. E defte fiqhu bus, haray taharri alaa e majje. On tawa masalaaji no heewi ton tew, tew, tew. Tawa dalilji majje on ko hadisaaji lo'uɗi. O wi ɗum, nde deftere ɗo ɓe jaɓaali waɗde ɗum. Tawan o wolal ɗo Alqur'an. Min anndi ñaawooje goo ko mahi ko hoore Alqur'an. Kono Alqur'an wiyetaake no selli ma sella. Ko fof ko no wi ken. Ko ka hadisaaji woni goɗɗi goo no ton ɗi sella. O wi ɗin non ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ndaari selluɗi ɗin, ko ɗin ɗon ton ɓe mahi ñaawooje fiqhu ɗen e hoore mum. Ɗon goo. Ɗimmum ɗum, o wi shumuluhu wa isti'abuhu li jami'i abwabil fiqhi wa masailihi allati laysa lil muslimi ghinan anha. Wi nde deftere ɗo no jeyaa e ko holli ŋari mayre on, moƴƴugol mayre on, nde moftugol, nde mooɓindira denndanangal dambuɗe fiqhu ɗen fof, e mas'alaaji fiqhi ɗin fof, ɗi tawata julɗo on waawataa wonde e ɓaawo majji, yondinortaa ɗi, inna ɗum ɗo mi alaa haaju e mum. So ndaari jooni, mi fahrasa on waɗa ɗo. Ɓorde ka fiqhu fuɗɗi, haa ka fiqhu hatti. Damburɗe fof no e nder nde deftere fii kala nde njannda. Ɗum ɗon ko nafoore goo. An waɗi defte goo, ɓeyna ko fiqhul ibadat. Ko fiqhu fii dewe ɗen tun, tawa muamalat alaa. No waɗi goɗɗe goo ko fiqhul muamalat, ko fii gollondire ɗen tun, tawa ibadat alaa. Jooni non kayre ɗo o mooɓindiri fof. Saban ɗen mooɓindirɗe dambuɗe fiqhu ɗen fof ko ɗen ɓuri ɗuuɗude. Kono non no waɗi goɗɗe goo, haray ɗe waɗi, ɗe ƴettiri ngo senngo ɗa, ɗe acciri ngo senngo ɗa. Tataɓun ɗum, wuduhu ibaratihi wa yusru uslubihi liyantafi'a bihi talabatul ilmi faman dunahum min ammatil muslimin. Wino jeyaa e ko holli ŋari nde deftere ɗo, laaɓugol feeña konnguɗi winndiraaɗi ɗin. Ibaratuhu, konnguɗi winndiraaɗi ɗin ko laaɓuɗi feeñuɗi. Wonaa konnguɗi muaqqad. E façon on kadi, noone no ɓe winndiri, no ɓe addiri non, ɗum kadi no newi haa feƴƴiti. Fii on no ɓe waɗan ɗum, o fii yo naftor ɗum ɗon ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, e wonɓe ɓe hewtaa ɗaɓɓooɓe ganndal, naa taalibaaɓe, julɓe ɓen fof, so a janngi nde ɗo tun, ko a muutaaki e ganndal o, maa so a heɗike nde jannge, ko a muutaaki e ganndal o, wooday ko faamuɗaa, wooday ko naftorɗaa. O defte goo, a janngay ɗe ronka anndude taw hoore maa nde Muusa ronka anndude ko honɗum ko faalaa. Sabu, yani, ta'aqqud al ibarat. Ibarat har ko muaqqada. Ɗe mukhtasarat. Ɗon jeyaa wano jooni Mukhtasar Khalil. Khalil. A jiɓoto ko honɗum o faalaa wowlude. Parce que o adda ɗo mubtada, o loowa ɗo haalaaji goo ɗi tawaaka ɗon haa tawa khabar on no gaɗa to. O adda fi'lu ɗo, o adda konnguɗi ɗo buus, o adda faa'ilu on to. Ara yi'a faa'ilu ga no marfu, ko honto fi'lu on woni. Wona yiltagol ɗaɓɓita ko honto fi'lu on woni. Bi maana fayda an tun a waawataa nde janngude. Nde ɗo, si tawi ko muutiɗo e gannda seeɗa, kanko tun mo waawi nde janngande hoore makko. Kono no Khalil en, wano Mukhtasar Ibn Hajib, wano ɗe defte fiqhuuji luttuɗi ɗin kadi, wano nde ɗo, nde wonɗe defte nde men e janngude ɗo, Zadul Mustaghni. Si goɗɗo jannginaani, mbeɗa waawata ɗe faamude. Asalibuji ɗin haray ɗi waɗata taqid. O ɗo non o jaɓaali ɗum. Ɓe addu no newi haa feƴƴiti. O wi ɗum ɗo ko nafoore kadi ko woni deftere nde mari. Nayaɓun ɗum, o wi ko diqqatu taqsimatihi, sewgol pecce pecce no nde sendira non. Wa suhulatul istifadati min mawdu'atihi, e newagol naftorgol e toɓɓe ko waɗa kon ka deftere ɗo. Bi maana, dambuɗe ɗen, no sendiri non maddal ilmiya on e hoore fusuluji ɗin, e hoore masailuji ɗin, e hoore abwabu on, no newi haa feƴƴiti. Walidhalika, wa dhalika, ɗum ɗo, bi ja'liha tahta unwanatin tadullu alayha wa tu'inu ala fahmiha. So on anawin ko ɗum ɓurno feewde. Ɗum le, ko waɗugol ɗi mawduuji, mawduu ɓe waɗna ɗum ɗon adresse. Adda adresse on dow, fii ya anndu, ni adda titre on, fii ya anndu ko honɗum woni ley ɗon. So a yii titre on, wallete faamude ko honɗum woni senngo ley titre on. So ndaari jooni, ga o ene jooni, babu thani ashar fi salati al iidayni wa fihi masail. Al masalatu al ula hukmuha wa dalilu dhalik. Al masala thaniya shurutuha. Na deftere fof waɗiri ni. Ngol senndugol ɗo, ɗum ɗo wallitoto anndugol, yani senndindirgol hakkunde e ɗi masalaaji ngal dambugal ɗo, e ɗi masalaaji ngal dambugal ɗo. Ko ɗum ɗo kadi no jeyaa e mumayyizat ko deftere nde jogii ko. Khamisan, jowaɓun ɗum, tadammunuhu at-tanbiha ala jumlatin min al-mukhalafat ash-shar'iyya allati rubbama waqa'a fiha kathiru min al-muslimin, imma jahalan Aw taglida, tadammunuhu ko deftere nden moftugol. At-tanbiha, andintinnugol, findingol, ala jumlatin e hoore joowere, mowre. Ko ɗuuɗi, minal mukhalafati shar'iyyati, immorde e lundaaɗi shariyankooji ɗin, ka shariya lunda. Allati ɗin, rubbama no gasa, waqa'a fiha yani e majji, kathirun ko ɗuuɗi minal muslimina immorde e julɓe. Ɓe yani e ɗin lundiiɗi shariya, ka dewe, maa ka huwondire. Oo ɗoo non himo andintinni ɗum, awa haa ɗum ɗoo dey, hay si no waɗee kono naani waɗirtee, maa waɗooɓe ɗum ɓen dalil mo ɓe jogitii on ɗaa, on ɗon hawrondiraa, wonaa dalil selluɗo, maa hawrondiraa e sawaaba. Jooni non kono yimɓe buy yani e muɗum. Honno ɓe yaniri e ɗum? Imma jahlan, imma ko majjere ɓe anndaa. Aw taglida maara ko ñembugol. Menen ko e laawol kaariwol men woni. Taa non ngol laawol e on masala ɗon, laawol ngol faljere no e muɗum. Tayib. Ɗi laawi sunna. Madhab Abi Hanifa, Hanafiya. Madhab al-Imam Malik, Malikiya. Madhab Shafi'iya. Madhab Imam Shafi'i, Shafi'iya. Madhab Imam Ahmad, al-Hanabila. E Zahiriyankooɓe. Ɗi madhabuji ɗo ko ɗin madhab Ahli Sunnati wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa ko ɗi madhabuji ɗo ɓe woni e yaade e muɗum. Ko madhabuji andaaɗi, madhabuji karamokooɓe kummaluɓe, almaamiiɓe ɗe mofte, ko kamɓe sincunoo ɗi madhabuji. Kono ɗi fow majji aray e mas'alaaji goo tawa madhabu on ɗon faljere no e muɗum. Ɗi fow aray nokku goo tawa ko ɓe hawrondiri kon ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ɗum ɗon limataako. Kono no ton mas'alaaji goɗɗi goo hara no lutondiri e dalil. Ko ɗum waɗi kamɓe almaami ɓen ɗo nayo no, ɓe fof mo ɓe no wowli, filliti ka nande wootere. Si tawi hadis selli, no lutondiri e konngol an, konngol an ngol mondengol bugo ɗon ka ɓaawo miiru, bugengol ka ɓaawo hoggo, ngol ɗon hadis on. Ma ɓe inna min si hadis selli, haray ko ɗum madhabu an on. Tama ɓe sinca an ɗum ɗo fii wiigol jooni awa, min ɗo awa haray, tamo accita, tamo iwtira, iwa e ɓaawan, tamo jokka goɗɗum goo. La. Jooni non, e mas'alaaji goo goɗɗi wurin ko taalibaaɓe ɓen sinci. Jooni woni laawol ngol ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni ko anndaa. Yimɓe goo jokki ɗum. Dalil non aroya feeña, ɓe no, non, non, menen ko men maalikiyankooɓe. Menen, men yi'a ɗum ka defte maalikiyankooɓe. Wonde deftere nan ɗo, ɓe waɗa tambi, wonde ɗum ɗo de, ko ɗum ɗo woni dalil on nani. Neɗɗo na yo jingan kaarijo. Ɓay ko kaari wi'i ɗum ɗo, min do miɗo ɓaawo ɗon, no gerda o. O waye. Jingan goonga kan, wonu ɓaawo goonga. Hay si non ko yette sojo jogii goonga kan, jaɓu. Ko dalil on ndaarete. Ko ɗum waɗi Ibn Abdul Barri mo wowla konnguɗi labaaɗi ka istizkar. Wonde so ari jooni, o addi konnguɗi karamokooɓe ɓen. Wonde o adda kon, o adda Imam Malik, o wi'a ko ɗum ɗo Imam Malik maaki. Wonde o adda yeddondira hakkunde Imam Malik e taalibaaɓe mum ɓe, wonde Imam Malik e taalibaaɓe mum ɓe luutondire. Imam o yaara ɗum ɗo, taalibaaɓe goo yaara ngoo senngo ga. Wonde taalibaaɓe goo tawta Imam Malik, wonde taalibaaɓe ɓen fof fayda wondira senngo. So addi o inna, o ara, o adda dalilji ɗin non haa o gayna. O inna, "Al hujjatu fi sunna, la fi ma khalafa." O inna hujja on, dalil on, ko ka sunna, ko hawrondiɗo e sunna on wo, wonaa ko lundi sunna on. Ka'inan man kana al qa'il. Wowluɗo wo wowluɗo non. Si tawi tun ko wowli kon lutondiri e sunna on, haray kanko konngol makko ngol alaa hujja. Naa ngol hujja few. Hujja on ko woni, ko ka sunna on woni ɗon. Konnguɗi labaaɗi, wallahi, naam. O wi'i ɗo, no jeyaa e ko ɓangini ŋari nde deftere ɗo e moƴƴugol mayre, ko wonde himo anndintinni ton nokkeeli gono toon lundanle shareyankooje ko yimɓe lundi yani e muɗum, ɗum o hollay wonde ɗum ɗon hii ko faljere. Waɓɓe ɗum ɓen, imma ko ɓe anndaano ko ɗum ɓe waɗiri, ko anngal anndugol. Maa ko ñembugol, firi ɓe tawi karamoko maɓɓe ko non, ko ɗum ɗon woni e waɗde, kamɓe kadi ɓe jokki ɗum ɗon. Maa ɓe tawi kamɓe ka maɓɓe ko ɗum ɗon, mawɓe gorol ɓen ko ɗum woni e waɗde, kamɓe ɓe jokki ɗum ɗon kamɓe kadi. Wa haada, ɗum ɗo, wa as'alullaha, miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, an yaj'alahu, nde watta ɗum ɗo amalan golle, khalisan laaɓanɗe li wajhihi, e yeeso makko kanko alkarimi tedduɗo, yeeso makko teddungo ngon. Wa an yablugha, nde o hewtinta, bi naf'ihi, nafoore nde deftere ɗo. Hattinoya ka nafoore nden, ka nde haani hattugol ɗon. Hatta yakuna, haa nde deftere ɗo nde laato, nde wona mu'inan ko nde wallitotoonde, li ibadihi, e jiyaaɓe Allah ɓen, ala tafaqquhi, e faamugol fi dinihim, e diine maɓɓe kam. Wa yatibu li, no welammi, miɗo weltora, fi khitami, fi khatimatil kalami, ka timmoode yewtere ɗo, no welammi, an ashkura, nde mi jarnata, lil asatizatil afadili, wonande ɓe karamokooɓe tedduɓe, nde mi jarnata ɓe, juhdahum, wakkilaare maɓɓe nden, allazi, nden wakkilaare, aanuhu, nde ɓe yangodi e mum, ɓe tampidi e muɗum, fi i'dadi hadhal kitabi, fi heblugol, andi kullu amri i'dadi. Ko i'dadi wonno ɓaawo ga mi waɗi i'adatu, mi faljuno. Ko i'dad fi préparugol, heblugol hadhal kitabi, nde deftere ɗo. Sa'ilan, ko mi toriiɗe kadi, e hoore miɗo toro, al mawla, kalifa on, ɗum ko Allahu subhanahu wa ta'ala, jeyɗo en on, an yaj'ala, nde o waɗata, ma takabbaduhu, ko ɓe tampidi e mum, kabbada, ko yangodugol, ko tilfodugol, ko ɓe yangodi e muɗum, ko nde waɗ ɗum ɗon, rifdan lahum, ko caangol, yollitingol, rifdan, ko ilata ara, yollito, ko moƴƴere yollitantoonde ɓe, yawma yalqawnahu, ñande ɓe hawroyi Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa shukru makrurun, o wi, ngol jarnugol ɗo no fillitaa, makrur ay mukarrar, jarnugol ngol no fillitana kadi, lil amanati al ammati, wonande secrétariat général li majma'i al Malik Fahad li tiba'ati al mushaf al sharif, wonande o imprimerie mo lanɗo wi'eteeɗo Fahad, Malik Fahad, mo o wanno fii imprimugol o Alqur'aana tedduɗo, al amana al amma, ko secrétariat général, ko kiɓɓen, ko administration o mujamma, o wi miɗo jarni ɓee ɗo kadi, miɗo fillitoo kadi fayi jarnugol ɓe, walil ikhwati al amilina fi shu'uni al ilmiya, e musiɓɓe wonɓe e gollude ka fiyakuuji ganndal, ka affaire science, scientifique, wonɓe e gollugol toon, imma ko wallifotooɓe, maa ko saatooɓe, maa ko ndartooɓe, ɓeen ɗon hiɓe jarna, hiɓe weltana. Bi maana ɗo, ko ɗo o hombi haala makko kan ko weltaragol ɓee ɗo. Anndi majma on, ɓe jogii ko wiyetee ashu'unul ilmiya, jogii ashu'unul idariya, shu'unul maliya, shu'unul ummal, shu'unul ilmiya. Ɓe jogii direction administrative. Ɓe jogii direction ɗon ko scientifique. Ɗum ɗon ko karamokooɓe ɓen. Jooni, wano Alqur'aana on, si mo muuleede, si ɓe muuli muuluwal ngal, taw ɗo e ɓe yaltinde buy, ɓe yaltina e kaydiiji ɗin, ɓe ara jooɗo, ɓe ndaara. Est-ce que alif iwaali toon? Maa ɗum masal iwaali? Est-ce que mase ɗen fof ko mbeka ka ɓe ndaari da gooto gooto, oo ɗo ndaara, feƴƴinana oɗa, on ɗon kadi ndaara, feƴƴinana oɗa, on ɗon kadi ndaara. Ɗerol gootol goy, kono ɓe ndaarirta gootum, gootum, gootum. Ɓe ndaara si tawi ko riwaya Hafs, no Hafsu waɗiri no rasmu Usmani. Si to jooni ɓe muulde kadi e riwayaaji goɗɗi goo. Ɓe muuli Qaalun, ɓe muuli Warsh, ɓe muulde goɗɗi goo kadi. Ɗum ɓe ndaaray, a taway wa njowo. Oo ɗo saata haa gayna. Ɓoyna min mi yaali ɗo ella, o siiña. Oo ɗo feƴƴa kañum kadi ndaara, saata. Ɓoyna mi yaali ella, o siiña. Feƴƴa oɗa kadi ndaara. Kono ɓen no wiyete ashu'unul ilmiya. Ko ɓen ɗon jogii fii ganndal ngal. Ko non si tawi ko harana Alqur'aana on, wano nde ɗo, ko non nde saatira. E kadi ko traduisete kon, ɓay Alqur'aana no traduisa e haalaaji ɗin, il faut hay Pulaar no traduisa, ko musiɓɓe meɗen, Ceerno Abdul Quddus, ɓe kula, kamɓe ko ɓe wallifino, ɓe firi Alqur'aana on e ɗemngal Pulaar. No anndi ɗe firooji men ɗin, ɓe winndi harfeere Arab. Kono ko modernisaande seeɗa, hitooji ɗi marɗen ɗin ɗi alaa e ɗemngal Arab. Wano ŋa, wano ƴa, wano ca, wano mba, wano ɓa, sifa ɗum no eɓɓa toon, ɓe wowli ko honno ɓe gerdi. Ɓaawo ɓe firi Alqur'aan on fof, ɓe wonno men, menen wonno ɓe waɗde doctorat ɓen, ɓen yo men saatu, men ndaara. Jeya noon, saatunooɓe ɓen, min, Docteur Ibrahim Diallo, ɗum ɗon ko mo Sierra Leone, e musiɗɗo men gooto mo Cameroun. Enen ɗon ɓe wanno commission ko saata. Ɓe saati men yito ella, men alaa e montude. Ene jonna ka men winda awa, ɗerol kaariwol, aaya kaarijo, bindol ka ɓe firi ɗon kaariwol, ko ni ɓe wiiri, kono ko selli kon ko ni. Si ɗum ɗon fof gayni, on shu'unul ilmiya gayni, on tuma non jonna ɓe, ɓe rectifiya, haa ɓe gayna, ɓe nodda wallifiiɗo si mo wuuri, ɓe noddan ɓe na, nde deftere ma meɗen faalande muulude. Kono men hiya newni taw yo men saatu, so ni mo newni, ɓe na jooni men halfini ɓe saati, ɓe yii toon ellaaji. Ya newni yo ɗi moƴƴintinne, so ni o owe ɓe na wona ɓe muula nokku, menen men muulata ko tawata ella no woodi e mum. Ɓen noon no waawi en naɓude muuloya e imprimerie ji commercial ɗin no woodi. Kono ɗi o imprimerie ɗo ko imprimerie scientifique, ko tawata na wiide ko ya naɓu toon adda ɓe na a muulɗo aduna men haa sabakaare, aduna men million dollar men ɗuman ɗum. Sa newni ɓe na awa gasi. A newni, hii, jooni min newni kala ɓeyne ko kaari e kaari e kaari men fii saatugol. Ɓe saati, ɓe yiiti toon ellaaji. An anndi a yiida e maɓɓe holle ellaaji ɗi. Ma a newna jooni yo men sansu ellaaji wonɗi toon ɗi, men watta ko ɓe sellintini ko men muula. Ɓe faamondiri on tuma ɓe muula. Idan, ko ɗum waɗi defte yaltayɗe ɗon ɗen. Haray, yani, karahan, fi kala ko neɗɗanke timma, kono karahan yiitiranoyta ɓe ella e deftere nden. Woni ko ka imprimerie, woni ko ka ilm, ko ganda, woni ka gandal ngal. Faljugol ka gandal, ma faljugol ka imprimerie, karahan yiitirta ko waɗi ko, ko ndaara ndarta. Haray ɗo ko ɓeru, ko tawata on de, ko on tigi wakkili o, wokko yuloye. Haray ko ɗum woni toon. Inchallah, hannde daroɗen wona ɗo. Yentori Allahu subhanahu wa taala. Ɓay kanko okkata gandal, yo Allah okkor en gandal. So okki en gandal ngal, ɓay ko nafa gandal ngal ko si huutoraama, yo arsike en kadi huutorgol ngol. Nafa huutorgol ngol ko si Allah jaɓi, yo Allahu jaɓan en. Torki Allah, yo Allah jaɓan en, yo Allah malnu en, yo Allah wawnu en nde deftere ɗo e defte luttuɗen fof. O anndina en diina kan hara ko ko selli, hara en reway Allah, hara e hoore gandal, na hoore hottagol, na no gasa, no gasa. Wona fina tawa on tun. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Wonno mufrad, mi on ɗoftoyo ka. Min ko ɗum yimɓe ɗoftoyo. Jooni ɓa yimɓe reftoto ɓe yaade mum. Ɓa yimɓe reftoto ɓe yaade mum. E deftere mo ɓe yaade muɗum ɓay ko reftagol. Kono noon ko reftagol na marogol ɗe dey. Lanna. Jonna ɓe ɗon wonde. Haray enen kadi ko yo ɓeydu wakkilaare moƴƴa, wakkiloɗen moƴƴa ko ɓe wasii en kon, ƴettoɗen, ndewtoɗen ɓee ɗoo, hara si tawii wonii e lanndii hawrii e maayaani, enen kadi hara en janndiroyay ɗon. No wela karamoko en moƴƴa si tawii wonii jannganaa maɓɓe ɗum ɗo ɓe haray en wasondiri. Haray ko wattii ɗon, ɗiɗon geri julɓe ɓen ko kamɓe woni wallindirayɓe piiji ɗi. E heɓuno e ɗee balɗe humpitande wondema ɓe siɓɓe men ɓe talaba keebaari to, goɗɗo goo fow suɓno, fow suɓ. Allah waɗi hay e gooto maayaali e mum barmaali, kono hay e huunde yaltaali ko wiyetee jawdi e conci ko woni ka galle, galle fow suɓ, lanni few. Haray e darsuuji meɗen ɗin mbaawa ko hollitan, haray julɓe ɓe fuu hino toraa wallitorgol ɓen ɗon. Inna si tawi ko marɗo conci, ko marɗo paɗe, ko marɗo kuɗe, ko marɗo mbuuɗi, ɓe jonnondire sooke. Nden awa o ko booje, booje kono wonori e mbuuɗi ka suuɗi ɗon. Haray noon siɓɓe maɓɓe ko woni no hiɗen jooɗi e mbuuɗi, ko enen maɓɓe woni yaltude ka ɓen ɗum ɗum tigi. Haray noon telen ka amen ɗo jonnondiraama sooke, ko addi jokki ko ño'al e ko ño'aaka, fii worɓe, fii sonnaaɓe, fii fayɓe, fayɓe ɓen ka sonnaaɓe e fayɓe ɓen ka worɓe. Buy heɓi no mooɓaa ka amen, mooɓaa e amen. Haray noon meɗen foɗondirno e maɓɓe, janngo ɓe arane, ko heɓi kon ɓe walla en no hewtinoya ton. Kono haa jooni hiɗen tuɗi sookeede kala marɗo conci, woni ko fuɗɗaali gollitireede, woni fuɗɗaaka gollitireede, haray hino toraa sari an. Si ɗum waɗi ko ɓure tati maa nayi, ɗon ko waɗa sari an, ko wallitore. Si tawi o maraa ɗum, hay si o soodi feeru pat, o anndi, maa o soodi ɗum, o anndi, e waɗɗidi e muɗum dewtoyi ɗon, haray ɗum waɗi. Haray noon jamaa o toraa ko jawdi kadi ɓurɗi ɗi heɓi ɓayde anndi neemaaji ɗin kadi suudu. Haray ko maa ɓe sooda ko ɓe ɗam. Kamɓe ɗon. Haray ɗen toro jamaa o. Kala heɓuɗo fi sabilillahi, an hewtina ɗon. Si hewtoyi ka ɗon terenta, ma hewtoyi ka amen ɗon, haray hewtoyay. Haray fi sabilillah. En wiyaali si ko ɗo ko kamɓe, si ɓe ke yiɗitaama, ko buuɗi ɗin no waawa ɗen tafe, ɓe jando, ɓe hewtinana en neɗɗo ko ɓe. Wala ka poron ɗon. Yettude.